yo chef de cabinet. Min mi alaa yiide hay 100 francs e juuɗe ma. Ko innde tun ƴettuɗaa, wakkuɗaa e hoore maa ɗon fenaande. Ko mi ɗum dey, ko mi chef de cabinet. Kono goɗɗo beebi o ko so ñaami. Nene. Min ni sa no satti, ñaamete alaa. Ñaamete alaa. A nani a yehi wurgo, a ñaamu. Min ni alaa wurgo, wurgo alaa ka wiɗiteede. Wurgo alaa ka wiɗiteede. Na fii ɗum mi ɗumannori ma, noddin maa ɗo. Hey kam. Ɓeyngu ma yeetike lan a alaa ƴettude lekki ki. Jooni sa ƴettaali kii lekki, ko honno accirta coofe? Moko ba wano ma, ɗum no hersini hay kawte ɗen annda haa jooni ɗum ɗa jokki ɗum ɗo. Hannde de mi soofaali, hannde mi soofaali. Ƴettu lekki ki, ƴettu lekki ki. Annda wondugol e sugu gorko wano ma, ma njanɗiiɗo wano ma, coofo ɗum no hersini. Ah, nene a ceewol ɗum woni kadi. Hakkunde e Allah, ñande o ñi langa mema lekki ki wo ko min tigi yamma e ma. Na mi yeggitu. Mi yeggitu, mi ƴettu won lekki ki. A yeggitu fii haaju ma o. Na jooni woni balɗe ɗiɗi aɗa mi soofaali. Acce mi yiɗaa ko kala, acce woni goɗɗum hakka. Woni balɗe ɗiɗi jooni mi soofaali. Balɗe ɗiɗi no hersinan ma, yo wonu a coofata few. Few. Na min kadi, min kadi na sago am, mi fine mi taware no ɓuuɓi. Na ko sari ngu wonɗa e ndena. Sari ngu wonɗa e ndena woni. Mi hoyɗa mi yaha mi tawa. Wayna mi soofu ka yaasi. Mi soofa no mi tawa ka danki mi soofude. Wallahi. Bobo, a feƴƴii goy bobo jooni. A feƴƴii bobo, a woni haa a jombi. Min goy mi wonnima, mi wonna e makko. Nani, mi haalna e makko, mi haalnima. Konto wonuɗa? Konto wonuɗa? Honno? Mi nanaali. Min konto yamɗa. Mbiɗa yaltuɗa ɗo. Haa jooni konto wonuɗa? Min hara ɗum fillitanaaki. Honno? Ko ko lannditiɗaa lan ɗum yo donc ko kos. A nanii ka? Jalli ka ta fala fuddinaade? Hii, ko ɗum mi faala. Min hiɗa waawi lan lanndaade konto mi iwri. Iga honde ɗum ɗon kadi? Kene na min jombu ma. Jooni ɓay ko an jombi lan, ta mi naatu ɗo de a anndaali honto mi iwri. A nanii ka? No woodi ko maapini lan. Min o, min ka hoore leydi an ɗo, ka hoore leydi ɗo. Min ko Alvin maapini lan. Min ko on maapini lan, min hinaa gorko taafuujo. Wawɗo wona wawɗal. Initiiɗo ɗo chef, mi anndaa ko chef de cabinet ka ko honno. Kono noon hinaa an de. Min hinaa an, min hinaa an. Ko neene ma, min ko ɓen mi feeri. Ayna sukule mi wulene, min mi accani tun, mi yurmi, mi faalaaka ma piide woni, ko ɗum waɗi. Waɗi ko faala. Sa accal jinno. Wiya waɗi ko faalɗaa ko. Ne. Waɗi ko faalɗaa ko. Honɗum habbiɗaa? Min yiɗa yurma lan billahi wallahi, sina sabu bi. Mi a sukule mi anndaa on binjo. E puston. Mi wowlira ko fii ta anndu mo. Mi wowlira fii ta anndu mo. Mi yersira. Mi townay hondu fii makko. Mi wowlira fii wota anndu mo. Ko fii ya anndu mo, annda ko hombo woni Alvin, annda ko hombo mi yiɗi, annda ko hombo woni giɗo am. Min ko mawɓe yini tami piye, ko ɗum waɗi. Ma ɗum hanno billahi wallahi. Wo sa bonni, mi wa mi haalna ɓe. Ma ɗum billahi wallahi, si mi nangi ma ne, hay wonta 5 minutes ara wulli. Min sa memi lan, ƴakka junngo ma ngo haa goɗa ka men. Si ɗum tuli, ɓe taw hara ɓe dawdara men ɓe fof ko min itta fa. Sa immike mema. Mais min na an mi feli de. Min lan hucci kala dartiɗo lan. Ah. An a inni ka wecci, an a inni ka wecci, kono wakki. Nan ko min ma ko jombo, jombo. Hika, debbo ko debbo weccinirte. Kun ko yiyata kun. Sa jombi jonde. Ko heƴe heƴe. Hara mi faalaaka ko. Nani ko won ma haalande won na nene ma accana o. Nani ko won la yennude. Ah, nene. Ah. Min koy, na on kadi in tampimo. Battutuno mo ñiiƴe ɗen fof sa. Na on in tampimo, comme ñande men jommindireno ni ɗon so bonni, yo mi yaha mi haalna baaba makko si piyal mo. Gasi jombi. Kono jombi, sa jombi. Haya wawi. Miɗo andi ko jombi on mo kadi. Mi wallete heɓade. Ah, yo hooti ka maɓɓe si mi jomba. Ko woni ko hootata ko na jomba e adda tawnamo ɗo, mi wallete heɓade. Ko mi debbo, miɗo andi. Sa jombi joni, haya ɓeƴƴinima. A nani? Ta yedda nan. O koy ko fii ko mi sofata kon ka mi waali ma. On non joni sari koy. O dankoto. O dankoto ma mi wallete hay ɓaade. On ndaari wecce on ɓiɗɗo. Ndaari. Appe, appe han, appe. Ina. Accam mo. Appe te woni ka ko. Ɗum si ko defugol mi wallay mo. Haray no foti fuu. Aynata, wallay lan defugol. Aynata mi fane. Mi suɓana maaro kongo. Ɗum ɗo mi gay mi woɗɗini. A wallay fugo. Andi kon faala. Ndiyan on non kon foti. Ɓano mi yinima ɗum ɗo. Yahu sansoɗa kene. chéri, ko fiya wonɗa yangaade. Kono sa changeaaki min kay ɗum ɗo haray miɗo contrôle. So kadi huɓɓi. Jogo, jogo, o abbonan. Ko mi watta fof mi kadi haa joni. A defanay en? Ma fi ɗum ko mi yalti. Ay. Ɗum noon ko maaro laaɓaani. Awa laɓɓintina. Na golle an ngoni. Ayi. Chef de cabinet. Kono masude. Yettude Allah. Hannde ka on defude? Ɗo, ɗo, ɗo. Wallahi, ko min on defude. Ɗo, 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 ɗo. Kono ay. Masude. Min mi yahay won ɗo de, min mi yahay won. Sa mari programme ɗo. Ɗiɗugol urgoji ley ɗo. Tan ɗo a yawti toon jooni. Joɗɗo, joɗɗo. Ɓaɗa annda fof. Mi rew ɗo tun ɓa, si mi woni balɗe ɗiɗi mi yalma. Hare. Wallahi. Continue. Jiɓi are ko ɗum waɗi sarde noon. Ni, ni. O yaa quoi. Ni, ni noon, ni, ni noon. Sarde ne holnaaki ni. Na jalugol maggoy. Kono goɗɗo ñaami wo, a faami. Pullo noon wii, goɗɗo a ja, a ñaam. A juuli, a janngi, a ñaam. Aya, minen kadi. A nani huuɗo viiditaama, ko si ñaamooɓe no naati de. Eyo. Ni, ni ko ɗum client alaa heɓaade. Heɓotaako, parce que ni, ni ko innde nden tun, ko innde nden tun, chef de cabinet, chef de cabinet. Non, pays on ni, ni no wii won. Goɗɗo a yahi huuɗo ko sa ñaami. Sarde ne ko sattiri ni. Ñaamete alaa. Ko tortoɗen Allah. Yo Allah sanjan en ngu laamu. Amiin. No sanjirta wo noon, yo Allah taw tun ko moƴƴi ɗon. Amiin. Mbaɗi. Naam. A hewti ka ma ɗo. Awa. Faala ya walla si tawi gasay, parce que fiyo ɗum. Naam. Si mi maapike, wa mi arta. Mi hollita problème ji am. Ɗon ko haqiqa, ko noon woniri. Hannde, hannde. Na sonji moƴƴi, ana firi. En sonji, Guinée en no sonji, wol. Mais sonja no ɓuri min. Fiyo ɗum. Ay, anndi la wonde ko nawnaare ɗum. Wonno payko. No, ɗum ɗon a sonjodi e mum mbi. Kono debbo moƴƴo, si ɗa debbo moƴƴo. Naam. Wone suudu. Kono ɓe ngon ɗo. Anndi on faama. Wala ala suudu. Ari, ari yewten ɗo non. Anndi ɓe rewɓe, sagan ka ɓe woniri wo enen gundoji men ɗin. Ɗal ni joni. Yottaake to. Ɓeyngu am mi yiɗaa piiji goo yo nan. Way ko goonga, ko secret kadi. Anndi o affaire cofugol ngol. Ɗum ti ɗaɓɓi lekki ɗum han ronki mais. Na ɗaɓɓi ronki. Sosoɓe no yeeyde ɗum no hayli, hay comprimé je mum no woodi. Sofugol no habbo tun. Nena jonne lan ɗum ɗo. Ka dariɗa ni ɗa lammude lan, wallahi. Ɗon o, ɗa lammude lan padu. Goɗɗo, goɗɗo surtout sa woni moko ba, wakkilo an kadi haray piiji goo ta heɓe. Mais an a moko ba, a ɗumannoto, jaru jaru noto. No metti, no metti sifaade. Kadi, ɓeyngu an ko kelaade. Na? Na cofugol ngol tun de, ɓeyngu an no kelaade kadi. Mi anndaa si ko mi sofata kon ko mi waali, mi fiya mettitimo, imo kelaade. Fi non, non. Ɗon hay si tawno, hara, tawno. An a sofatano taw, ko haana waɗde. Kono non, si Allah jaɓi, ko won tun min ɓeyngu ma no wayri no ñaama kon taw wela Allah. Ñande mi fottuno e makko to, yalti bimbi. Mimo waɗi pantalon seeɗi ɗi koppi. Sa yehi buse ɗen fof, tere ɗen no ka yaasi. Jooni noon mi sustaama yewtude. Yeeso nenan, ko accanta lan. Si mi haalni mo kaka tumbo wala nga soppata lan. Anndi min mi haalaniima, debbo si woni wattotooɗo seeni ka koyɗe, ta jommu. Debbo si woni yaltinayɗo wuddu mum e saare yimɓe ɓen haylo, ta jommu. Kono on tuma ka mi haalayno hari on tuma leɗa débrouillade. Hannde, hannde le mi sikki ka wiɗitoowo wurgo. Ko Allah e annabiijo anndi son seedata. Ɗo, min min yewtay quand même. Mi yewtay mo. Kono non, mi fenantaama de si ɓeyngu ma yenni la, wallahi mi woogay hunnduko makko kon. Très bien. Min mi suutaama min de, parce que ɓe inni si mi piimo. Min mi yewtay mo. Mi yewtay mo. Boni. Mi yewtay mo. Awa, min a tawango e defugol. Ella ala jooni. Wallan ɗon de. Non, mi fodiima ɗum ɗon. Ko pellet, Allah ko gooto. Min mi wallete. Ko won tun, so yenni lan, mi accata dey. Min, hay o wonɗo defude to, on taw. Ɓura woni, ɓura woni mandelan kadi woni ɗaɓɓu debbo goo. Jooni noon si mi addi debbo goo kadi mi joɗɗini hoore. Terto ɗum taw. Si hewti ɗon min mi haalante nani. Habbo tun. Jooni en wii ɗum bari. Awa e ñalla jannan. Awa, awa. Billahi ɓernde wela ni ko. Anndi on kin jemma lan kin kono. Mi yaari ko suko ma sakko ma mi haalna ma piiji gon ka sakko a rando ma goɗɗum. Sega kala ko miɗo man to ay te plaisir ma wanna lan ko nana. Mais ɗo tigi tigi on ay affaire ni ko sam sa sa ay o moto mi ala golli ay ko gaari ɗo mi ala yara. Parce que umu bangala ay. Donc on ti ala mo ni fus quoi no kali billahi. Ko mi ngala. No kali. Sa walla la me bambu biya mo ya. Mi faami ko haalɗa kon, kono ɗa anndi ɗo problème on. Anndi ko mi woma jonde kon fof ko juuɗe moodi am mi defa. A faami? Anndi mi alaa hefude, mi alaa tafude. Haaki sa. Woni kanko kadi fewndo alaa heɓude client. Fof ɗo hay, soko wono woodi ɗa no piiji ɗin fof no bloki. Faami, ɗa anndi si lan mari mi añantaama. Alhamdulillah. Mais ɗo.